assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw pindi tv bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye sénégal e aduna foof hawɗo mboro saw kolluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen sénégal banimon debbo Aissata Ndiaye noon ne bamo Moussa Niang baba no subaka waɗi fatou barakallah sona ɓuɓol Aissata Ndiaye nena tigui ganduɗa ko jokki nder johli leydi sénégal walla men Dakar saabu ganduɗa wona diwnuji kala ɓuɓde oɗo saaha kono de Dakar eɗen jara ɓuɓol oɗo saaha debbo mo suska laaɓi laami labana laami jayɓe daraɓen ɓe laamu tawi hay dow leydi so min calmini min juurima ñagui mo duwaw caggal yettude Allah e julde rasulu sallllahu alayhi wa sallam yettude nene baba halifaɓe diine kamɓe aada salminde ganduɗa ko juuraɗe ɓen ganduɗa kay ko halifaɓe menna tawateɓe nder leydi sénégal kala e wiide yo jaam ɓooye nder leydi ndi yo jamma ɓooye e nder sénégal kala Aissata Ndiaye hubtide oɗon aadi 3e numéro de la semaine rowindo jayde noon tigui jayde gendire hade jayde gendiri uddidde kam ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi eyyi ko noon mbiɗa ni ganduɗa ko o ɗum ko wiyete fannuji kala tawe hen wadde mbiyen ko fandu almourou woni ko jayne ko leydi sénégal jayde gendire kañum uddisidamal ko noon tigui le soleil national ɓe gatti ganduɗa koye oɗon carême walla mbiyanna korka ɓeɗon isayankoɓe ene wayno noon ɓe mbi ko ma fuɗo no hanniti ni on conseil national mo ganduɗa tigui tambiɗo ala haali ɗeɗon gueɗe mabɓe ganduɗa kay ko waɗi maître en gata Aissata Ndiaye kono kay ko wasiyade e wajade ɗiɗon discours uji ɗi ganduɗa tigui haalullaji taw ko séparatiste en ɗum ganduɗa ko haalullaji ɗi gona pewnoji kono kay haalullaji ɗi gona noddoji dental ko taƴoji ɗin haalullaji tigui woni koɓe jonnani kamɓe tigui on conseil national laykata Aissata Ndiaye caggal kanna kongi oɗon imam Lamine Sall ɓe ganduɗa tigui ɓe mbi ko waɗi présenté ganduɗa ko excuse aji mum kono kay yafnima oɗon communauté chrétienne kala ɗum ne tawi nder helle sappo enen nen jaadi le soleil jayde besbi le jour ɓe gaari koye oɗa haala oɗon église mo ganduɗa tigui waɗi dénoncé propos ji walla mbiyanna kongi imam Lamine Sall ɓe mbi ko ɗum ɗon ko indignation ko hunde tigui nde ɓe jonnani kono kay nde mbawi jonnude ɓe mbaɗi interpellé président Macky Sall e oɗon alhaali kono kay e wiide oɗon imam Sall yo waɗa présenté excuse aji mum e public taw kay ya yafnoɓe taw ɓesgu sénégal kala dara ɗum ne tawi nder helde nem nden jayne besbi le jour jayde las ko wi las ɓe garti alhaali leydi men sénégal e oɗon sanction ngaji CEDEAO ɗum ko caggal nde gowmu CEDEAO hatti mali ganduɗa ko kala foddeji mum ganduɗa kay wadde exporté e gueɗe baɗe noon on exportation du coton ganduɗa ko malien umorade tigui ganduɗa ko port mauritanien ko ɗum de woni ko tawete nder ndeɗon jayde las caggal kamɓe garti offense aux chrétien ɗiɗon kongi nde ganduɗa ko conseil national de laïcade waɗi interpellé président Macky Sall ganduɗa ko yo suuɗen kongi Aissata Ndiaye yo waajo o haajo o harto e ɗiɗon hallaji caggal kamɓe garti alhaali maire ndi Guédiawaye ha joni yeewi askan wi waɗi craindre ganduɗa ko confiscation voɗuji mum e oɗon population ɗum tawi nder hello jeeɗiɗo kono hakkude Ahmed Aïdara e Aliou Sall soit labde taw walla mbiyanna ha joni fitinen heddi hakkude men ɗiɗo jayde enquête kolos enquête ari koye natal gorgui le pape de soppi Bamum Karim maître Abdoulaye Wade kono kayyaɓe natal on lamtor pour gueɗe makki Coumba Thiembo ɓe mbi ko si proche mais si loin Aissata Ndiaye ene mbaɗi no fewi kono ene woɗɗodiri no hannir ni ɗum ko hakkude Macky Sall e président Abdoulaye Wade ɗum ko remaniement et retrouvaille beele de ganduɗa ko mani tawen PDS beele de oɗon futur premier ministre ko Karim Wade ko namdal de ne wona mi sikkani jayde l'observateur ɓe garti oɗon deuxiéme cabinet d'instruction tribunal mo Dakar ɓe mbi ko bateau d'engrais ganduɗa kay mo 3 milliards ko preñmen CFA Aissata Ndiaye ko ɗum kañum waɗa détourné on cargaison noon ummiri ko to Oman kono kay on homme d'affaires mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi Turquie ko kañum tigui waɗi oɗon braquage mo 26 millions mo tonne ganduɗa kay ko engrais on promoteur de lutte kañum e miñumma ganduɗa kay kañumen kala ide mon cutama hen beele ko kaari ɓe mbi tan ko promoteur de lutte Sénégal noon teggoɓe lamba ɓene kewi Aissata Ndiaye violence conjugale ɗum ko wiite ganduɗa ko fitine walla mbiyanna caɗele tawteɗe e nder ganduɗa kay ko cuuɗi ɗum ko wiite ganduɗa koye nder dewle surprise en plein ébat avec son amant la mariée affronte son époux et se bat avec lui au sang Aissata Ndiaye o tawi ko ƴamaro makko ne wonde debbo goɗɗo o yane mum en tout cas ne hulɓini e jayde quotidien le quotidien ɓe garti koye oɗon crise tawateɗe nder secteur avicole ene wayno noon ganduɗa ko alhaali ndiɗon neri guertoɗe e ɗiɗon poulailler ɓe mbi ko le début de la fin ene wayno noon ganduɗa ko fuɗɗere e ɗiɗon alhaali ɓeɗon éleveur en nehoɓe guertoɗe kala kañumen tigui mbaɗi dénoncé on rétention d' aliment par les commerçants ene wayno ganduɗa ko ɗum noon aliment kala ko ñaminanno ɗin coppi ene wayno noon ɓen ganduɗa kay ko yeeyoɓe ɗum walla mbiyanna sottannoɓe ɗum en jeehi ɗum Aissata Ndiaye koko mbaɗi
bloqué ɗiɗon alemaji woni sababu noon kamɓe nehannoɓe walla mbiyen jompulayeji koye ñaññere kono kay ko wasde yonno ɗum noon woni tawte helloda jeeɗi ndeɗon jeyde Madiambal Diagne caggal kan ɓe garti sortie de crise CMS kamen kisems ɓe mbi ko mapputude laamu ngu ɗum jogoto woni ko ñalawma janggo tigi gam kayya ƴewde peeje pellite gam kayya ganduɗa ko ndeɗon duuɗe jangguide walla mbiyen on année scolaire waɗe sauvé no hanniti ni caggal kan ɓe garti e Casamance changement climatique ɓe mbi ko plan pour sauver la forêt en wande ndeɗon ladde caggal soppede mum ganduɗa ko ɗeɗon leɗɗe jeeye amde guiɗele ko adda tigui e yamirore ha joni noon peeje ne pecce gam kayya ndeɗon ladde wawa darta no hannirta ni jayde vox populi ko noon tigui à la veille des émeutes de mars 2021 mars 2022 on a déjà l'anniversaire ay sen jeeya ko manditare ganduɗa ko ɗum ko hewno e leydi Sénégal oɗo sahara rawane Sénégal Dakar ene ɗojja Dakar ganduɗa koye hendu Dakar e ganduɗa koye fumé Dakar e ganduɗa koye gaz lacrymogène Dakar e kaya mbeya ala caabino ɗum noon sowona Ousmane Sonko e natal oɗo suuh debbo mo jiiron Adji Sarr ene wayno o joddima e jeyniyankoɓe ganduɗa ko le monde e sen o suuti noon konngui o wi ko ganduɗa o hoola e justice leydi makko ko saabu oɗon ganduɗa ne mbaɗa craigné walla mbiyen ene kuuli Ousmane Sonko ɗin ko konngui makko tout un pays m'accuse d'être responsable de ces morts c'est très lourd ɓeɗon kala mayɓe wiya ko saɓawde makko o wi ɗum noon en teddi jayde les échos koye makko ɓe gari kanko Adjiya ganduɗa ko Raby Sarr entretien exclusif e ganduɗa ko ndeɗon jeyde leydi France witende le monde Adji Sarr ɓe mbi sort encore du bois Adji Sarr suuti konngui ganduɗa kayya e wiide ganduɗa je ne crois pas en la justice de mon pays sen jeeya ko noon tigui on debbo wi il est perçu comme un victime si j'avais su so andi no ganduɗa tigui o waɗat continuer ñande foof oɗon mo ganduɗa o wi waɗimo violé ñande foof ne waɗamo violé ñande foof ne waɗamo violé ɗum ɗon noon hayso tawi muusi ganduɗa ko yettata hono muusi ki yettinoɗo ay sen jeeya ko ɗin woni konngui makko so andino wadde mbiyen so tinno woni conseil sinno wona nimsa donc kala to sinno jilli nimsa ari donc wona ko ɗin konngui Adji Raby Sarr suuti ɗum noon caggal kan ko imam Lamine ganduɗa ko Sall cuɗɗo konngui ɓe mbi ko le procureur rappelle à l'ordre imam Lamine Sall kan haala yettime juuɗe ganduɗa ko ɓen lawol leydi Sénégal jeyde stade coftal balɗe udditama stade natal makko kanko Edou Mendy Doudou Mendy no wimo Liliane Gatoun Doudou Mendy bon voilà natal makko e gorko mo Bambali Sadio Mané ɓe mbi ko duel de Lion pour l'histoire ballon d'or joueur africain de l'année 2021 hol jogorɗo hebde ganduɗa kay ko oɗon araray ɓe mbi ko Edouard Mendy kañum tigui ɓuuri ganduɗa ko herrade walla mbiyatno ɓuuri ɓattade gam kay ƴettude oɗon araray caggal ɓe mbi ko Sadio Mané son rendement à la CAN pourrait influer ene wayno Sadio Mané golle payodinde ɗe waɗi e Coupe d'Afrique des Nations ene way tigui hokku ɗum fartague ƴettude oɗon Coupe d'Afrique des Nations ɓe mbi ko Diouf et Bouba Diop sur le podium en 2002 ɓen ɓiɓɓe leydi Sénégal laajoɓe ɗiɗi tawnoma tigui ganduɗa koye oɗon podium hikka kadi arti hen ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe ɗiɗo tawama e oɗon podium ay san yiyaɗi ɗum woni ko tawete nder jayde stade ɗum rende woni ko siifa e kale kadi jayde leydi Sénégal noon tigui Moussa Niang udditen hello wen wongo garen e hello wongo no alarba fo eɗen kewno noon haalle banggue dawrugol Moussa Niang nder aduna o foof ɗo joni noon Moussa Niang ene anda koye lewru rewɓe ɓe gona woni lewru mars saaha foof ko rewɓe ɓe mawninte hen guila goho ha capantati Moussa Niang ɗum ɗon noon ko tan yettude hen Allah kono kadi ruttade mawninde rewɓe foof rewɓe Sénégal foof rewɓe aduna foof kala ɗo debbo woni ina mawnine Moussa Niang kala ɗo debbo woni ina teddine saabu koko debbo koko ganduɗa Moussa Niang koko teddi Allah teddini debbo wadde noon en mbatta tan sona enen tugnade hen tugnade e lewru ndu teddinen rewɓe foof kala ko ganduɗa rewiɗo e lewru ndu ɗo hokkama rewɓe ɓe Moussa Niang mbe sikki noon ma worɓe ɓe jaɓanen ɗum ɗon saabu eɓe keewi addude tan banggal nawligu wiide ala Aissata Ndiaye ko rewɓe ɗon ko noon dura Karamatullah Diallo heewi wiide ko Aissata Ndiaye an guurotoɗa tan ko banggue rewɓe ɓe c'est très normal Moussa Niang wonde yette féministe wonde debbo mo ganduɗa ko kaɓantoɗo rewɓe saabu ko heewi Moussa Niang ene yiyana e dow rewɓe hande rewɓe violence gonɗe e nder cuuɗi dewle ɗe Moussa Niang violence uji gonɗe e galleji liggorɗe ɗi Moussa Niang violence uji gonɗe e beddaji ɗi ene fawe e dow rewɓe ɓe e rewɓe ɓe kañumene koye mumen violence uji ɓe pawodirta e koye mabɓe Moussa Niang ƴeewa e banggal nawligu Moussa Niang ƴeewa banggue goɗɗo e goɗɗo ko debbo haɓoto debbo ɗum ɗon foof koko ganduɗa ne wawi Moussa Niang wurtede woñte ha wona rewɓe mballodira e koye mumen saabu so rewɓe mballodiri e koye mumen tan Moussa Niang doole rewɓe saaha foof
fof ma ƴewtinde kono hande so rewɓe darima heewi yette ɓilde cabbi koyɗe mabɓe ko rewɓe hono mabɓe ni yo rewɓe ɓe mbattodir haqqillaji rewɓe ɓe dutto gona gotum saabu ko ɗum woni ko ganduɗa kañum jogui aduna o hande Moussa Niang. C'est très important Aissata Ndiaye ɓe mbi ko ma Allah inni debbo laabi tati no fuɗɗi innude gorko woni suratul Mariama ganduɗa ko eusel tu vois donc sa daari ganduɗa ko kañum hokka foof nde wonnon hay mew gorko yalti koye debbo tu vois donc ce qui dit femme dit la société nde wonnon sa nehi gorko negɗa ko gorko tan kono sa nehi debbo negɗa ko rendo kala sikki ala ko lewru mabɓe lewru rewɓe ganduɗa tigi fodɓe hormede ganduɗa kamɓe goni jinnaɓe goni bandiraɓe rewɓe goni kadi ganduɗa ko suddiɓe kamɓe goni foof donc no chapeau aux femmes nde wonnon ganduɗa ko no kewmi wiide guil puural ha mutal kañum ala weekend ala ganduɗa ɗum ko wiyete repos tu vois so ummima e ndefu kassari faye ndefu bottari faye ƴowgol faye pittol faye lawƴugol Aissata Ndiaye faye foof ganduɗa kay ko ɗum woni barke ɗe fa tabarakallah derrière tout ce grand homme il y a une grande dame e ɗiɗon violence uji de genre e gueɗe mbaɗe noon teske à chaque fois ganduɗa ko kaari warama ɗo debbo warama ɗo bon voilà mi sikku wasde wadde conscient e oɗon ampleur e oɗon impact nde wonnon société o so tawi hankkadi ne waɗama marginalisé woni rewɓe bon voilà hulɓinata no fewi et aussi préservons c'est une bon manda ko patrimoine mbiyanɗum manda ko sacré Aissata Ndiaye bon voilà c'est quelque chose de plus fort que la puissance plus fort que la force woni debbo noon tigui debbo tigui Moussa Niang garen e banggal gongal woni banggal dawrugol hande ina anda haala premier ministre